da ko an o woni am ko Allah woni am a haala français ɓe na lam An is Allah linguistically, the Sumerian language. Woko an woni Allah. amon ko harfere an harfere ɓenay amon ko amina iwri anima non ko firi ko an e ma an on e ma ko ɗum wonno expliquede nane sey mawɓe fuuta inni min toriki Allah e alaji en ko Allah e nder alaji en immorde alaji en ko ɗum woni ko ɗum amina firi anima ko an e ma ko an on e nder ma ko ɗum woni amo c'est-à-dire que ko Allah woni siftinorde neɗɗon tigiri ko kanko woni kanko woni jarrare neɗɗon tigiri ko Allah ko kanko woni fondement on ko kanko woni gorore nde mi anda honno gorore ne gorondini a faami joni noon ko hoore makko didi ɗen ko ɗon esprit on didoto ko ɗon ko matière on didoto donc esprit on e matière ko dewti e hoore makko maintenant Allah en tant que ngeno ko kanko woni jomirawo ko woni matériel ko woni matière monde matière on mais ko won matière on atoto si esprit on ara faami joni noon voilà c'est un peu ça voilà donc sifare makko ko sifare makko noon tawande andi noon mon matériel o mara fuɗɗode mara lannode ko ɗum so tawi ngeno woni éternel parce que mon matériel ala fuɗɗode ala lannode ko mari fuɗɗode ko mara lannode ko monde spirituel on esprit on ɗanoto fina nayo ɗo sa walke ɗo a ɗanike esprit ma on ɗanike ga kon ɗandi ɓururde kana ñuno continue de ta acciti ɗo ɓururde a yahal ton woni 20 ans a yahiti ton a tawa ɓururde kañum no continue ko continue ɓururde nature matériel on mara fuɗɗode mara lannode ko ngeno noon woni en gestion de oɗon a faami ko ɗum waɗi so tawi arkise on ko kanko géré en tant que ngeno Allah gériri kala ko woni ko nafaka ko moƴƴi quoi ko jari e nder leydi ni ka nder leydi ka hoore leydi ka dow leydi kala ko woni matière dal kala ko woni arkise e nder dimension physique on ko ngeno ko Allah en tant que ngeno géré ɗum mais ko éternel parce que ko ɗum hay induis ɓe ɓennayi matière o mara fin ɓennayi ko des cycle andi matière on ko maayo widita ko noon yarata mara ala hattode ala ñande go matière on hara lanni koko ɓeynta ɗo anno univers on disparaisse e machin ko penale ko cycle ji lannata min tigi mi jaɓa ko cycle ji lannata ko lannata ko esprit on Lamin min ɗo haala la falama landade ɗon question goto min Allah wiide kadno Allah ɗo ko Allah tagi kon fof si niɓɓi deƴƴitay sans nature yon ɗum par ce que wono leɗɗe ɗen ɓennayi bimɓe ɗe accita oxygéne jemma ko gaz carbonique océan on kadi la même chose jemma e ñalawma on haray na gotum o yaltata a faami milla wiide haray ko aduna ɗo ko Allah tagi kon fof sina kanko fof haray no jogui rythme deux rythme Allah tu woni goto